Ɓe annda Yumma Fuuta no yurmi. Ndaari. Mi haalanno on le. Hiɗa suti. Ko ɗum ɗo ɓe faalanano. Ko ɗum ɗo ɓe faalanano ɓiɓɓe mon ɓen, ko ɗum ɓe noddiri manifestation, ɓe wona prêt. E hino résultat o. Goɗɗo annda ɓe ɗo ko jelu yoɓete fiya ɓe yalta ka gendarmerie, ay kono woni fonds de commerce maɓɓe. Ey, nene makko. Ko ɗum ɗon mi hulanno. Quand même, faut voir. Ɓee ɗo ko ɓiɗɗo goɗɗo ni. Ko ni nani laamuɗa. Gasaare. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Ñamaku ko goonga, sabuna memuɗo o ciɓitoto. Goongaaji amen ɗi no ewa ñamaku, ko ɗum buy hannde no aserni hoore mum e fee amen. Andingol on, nane ko kumpay ko yewtiɗo e vidéo. Nene walle lanta ɓe naɓan. Men haalanino on atto hewtude hannde ɓe waɗa e on ɓuri ɗum. Hiɗon sikkude ko samakala maa ko taali e tindi. Wona non. Jama on sino yewtede yo ɓe jento. Sabuna koko alana wonana liɓata laamu, koko alana wonana bonnanta laamiɗo. Donc, faame piiji ɗi. Aduna on ɗo hannde, en duwama andude ko feƴƴi kon e ko fewndi kon. Enen duuɓi 15 ko ni tun, Pullo Fuuta, depuis Seeku Tuure haa ka fewndi ɗen ɗo ko ni tun. Kono hannde, nangaɓe perdi sabuna waɗuɓe sabu haa nanga ɗo. Ɓe wallata on no yaltiron ton de. Mayɓe perdi, ay hay famille ji mon, ɓe wonɗo sabu mayan ɗon ɓe ɓen hiwroytako on. Koko waɗi men filliti, ko ɗum waɗi min ni jama yo ɓe uddutu hakkil, taw jaɓu wattude hoore mon yimɓe feetuɓe. Ko wonnoɓe noddude en hanki baali woni en kellande hannde. Ko wonnoɓe noddude en hanki dammi, ko ɓen woni hannde wiide siga men ala. Ko ɗum min ni jama on mo kala yo ndaran hoore mum ka fewndi ɗo. Ala ko mi yewtaali koye paykoy. Ala ko mi yewtaali jooma koye paykoy e nde yontere feƴƴude ɗo. Ko ɗum ɗo mi hulanno on. En konti taw ɗiɗo mayɓe, gooto Tewit, gooto Bomboli, ɓe sukaaɓe ɓe reeni ɗon kadi ka vidéo ɗo, ɓe ɗo kadi nangama, en annda on no ɓe hettorta. Ino yurmi, jaɗano ɓe waɗa to, ça fait pitié, ça fait pitié parce que enen en wona prêt. Enen en wona prêt, ça fait pitié parce que nous sommes pas prêts. Ça fait pitié parce que yimɓe men ɓen ko haala hoolori. Leader ɓe men ɓen ɓe wona prêt fii gere, ɓe wona prêt fii laamagol. Parce que wonɗo prêt fii laamagol, memminta gere jooɗo. Haray foti nde ɗa wiya bare ma cuuwo, haray ɗa mari finkaari ma hayre. Kono hay fuy, koye paykoy ɓe yiyay si en wattana lila ɓe lannay en. Ko ni tan Seeku Tuure ɓe wariri baabiraaɓe men ɓe aserni. Pira haa fu yaltaade. Donc tagaaɗo sino waɗde gere, mo duwa ande si tawi gere on no mari sens e so ala sens. Jooni noon na menen innata yon naatu, on yi ko naatata on kon ka. Na menen innata yon naatude, Dumbuya no ka palais on hewtaali hay Madina. Kono on yi ko ɓe woni on kon huude. Ɓe huway on duggu, sabuna si tagaaɗo wolanaama o jaɓaali, o faamaali. Koko alana wona na lorata mo. Ndaare koye paykoy ɗo. Ne, ay mi yi biro makko no jooɗi, hino yurmi. Goɗɗo annda ɓee ɗo si hewtoy ka gendarmerie kono ɓe watta ɓe. Ɓe bu'ina woɓɓe, ɗo e woɓɓe hewtoy to ngaay ka ley julle joɗina hara woɓɓe koyɗe mum yowtike. Otooje ɗen dogirta doy laawi alaa. E joge fayɓe mon ɓen. Si manifestation noddaama, wone ka cuuɗi wata o yaltu. Hara o moy wonay ka mon ɓe ari ɓe yaltini on. Ɓe on ɓe on noddude, fiyano kamɓe ɓe alaa yeeso feragol kaaƴe. Si ɗon faala faame ma accon ɗon. On yiyana e hoore mon. Na hannde fof no inde hino noon ko ɓe waɗi en, hino ko ɓe waɗi en, hara ɗe hiɗen anndi. Ɓe waɗayno en ɗum. Awa, on jaaraama. On s'appelle à 20 heures, restez connectés. Partagez au maximum possible.